yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ha tengta yewtere men leɗol communication mo kala salminama salminago nede salminago teddugal Allah jomiraɗo subhanahu wa taala arti en ɗo eɗen celliɗen kisi amin ñaago Allah o noon yeeɓiyankoɓe ɗo gonɗon nder caggal leydi yiyata koye jaam gonɗen artude e ngal ɗo dawal hannde ngam haalde ko faati goo e maggal mo Touba 2025 ko ñalawma diine l'islam mawɗo mo Cheikh Amadou Bamba e dendagal halifaɓe diine leydi ndi mbiyen délégation ngaji mon jettima toon kono kadi dawgol yankoɓe mbaddi toon ada ndenno dawgol yanke hayso koye janaysa tiime e mayre so tawi no andina dañi yimɓe ene jara ɗum hokkude hunde walla wadde discours landa laamiɗo o hannde e landaji cirandiɗi yimɓe hewɓe jeeyi toon ngam yettinoyde balle mumen e calminali mumen ko wona ɗum ko maggal e toɓoli hikka elle ina ɓeydi hewde to banggue ndiyam to banggue accident ji e ko nandi hen to banggue coftal ɓallima en kaal ko wiyete ko nawetan jaafoɗon fonno wonde ko beldal hakkude Guye e teddugal kono watti wadde caɗele ha mayɓe keewi hen e yeew ko wiyede Bosaɓe ko ɓoyani ko wona ɗum ko ma en gartu ko wiyete ko hono toɓɓe élection ngaji e nder Afrique leydi Côte d'Ivoire nannate jamma niɓɓo mo wawa yaltude carte manda Alassane Dramane Ouattara e sendiɓe laamu e heeɗaɓe jeeyade hen ko wona ɗum ko toon to leydi biyetedi Cameroun Paul Biya mo duuɓi 92 koko ƴamtata lefol laamu eko nandi hen noon ko salminde on e jowade e yettude e toka ano kam oɗo wutte hannde de Abasayi mawɗo hannde ɗum ñanti sa mawɗo ñaaɗi ɗum ñaaɗi hannde nafoɗo mawɗo Gueye yalti ñaaɗi fewi taw ka Allah ode ko tañiraɓe Sile Mamadou to wocci e walalde ko kañumen mbaɗiyam o wutti machallah mbaddi hen paɗe o mukke marakis Abbas mawɗo ko ñatta mbaddi hen kaala e tengade eyi ala wati kala mo kala addani kala so yimɓe ala mi addani kaala o kono noon wutti o ko timmuɗo ko wutti o yaadi koye gueɗe jeegom goo woni wutti cakkal mum e tuuba mum ɗum ko enen fof eyyi woni tengade nde kaala o e paɗe ɗe heddi noon ko aɗa andi wonmo ene waɗanma hunde sen jooɗima e plateau ji ɗi eɗen kula haalde nde tawno won soppiniɓe sa wi tan kaari jerejef mbiya meta won ko waɗana kadi kono noon goto foof ene yiiɗi waɗanede goto foof ne kadi ene yiiɗi so tawi waɗanama jarno baɗanɗo ɗum so neɗɗo wujji daɗi so ñaguinoma ne wawi hokkede so neɗɗo waɗanama haalani o ubbi nema hay so wona hakkude men to banggue leñol dosɗo radio e télé ha tengta e jeeyowo baɗɗo hunde aɗa jogui hakke wadde hen numéro mum téléphone ka tottimina gam ɗum ko télé ɗi fof ne mbaɗa wadde hoto hay goto ubbo on nema e aɗa andi rendo men ngo ene serti e rendoji kewɗi e nder aduna o eyyi ko gaybodirten e koye meɗen ɓuuri ko manodirten e koye meɗen yo Allah dandu a jarama noon yo Allah waɗan en jaam amin Abbas salminago ko noon ko fodde salminde e jarnade e juurade dendagal yeeɓiyankoɓe kamɓe kala te mbawi wonde en mbi jaame kisal e ɓamtare yo wone mabɓe en calmini mawɓe men ɓeɗo ɓe gonduɗo e plateau mawɗo Abou Gaye hande mo yotti tabarkal machallah o haali kadi o immi mawɗo Abou Samba Diop également hande kadi en jii oɗo kaala pattam lammiji hande noon kam ko pulago tigui rigui artude mawɗo ko min woni en mboɗani pulago kono noon kam onon kam on gartiri pulago ha timmi ɗum noon ko weltanade on e wiide kadi vraiment on jarama ko mbatton ko par ce que ko hunde wonde fayida ɗum en jetti en jarni e yeeɓiyankoɓeɓe enen ñaago aussi kadi yooɓe ɓeydu golle mabɓe surtout to banggue windude commentaire uji to par ce que commentaire uji plus eɓe mbaɗa hayso tawi eɓe kala ke mbawi haalde ene moƴƴi sababude ene waɗa yimɓe permettre mbawa vraiment yawtude e dawal gongal ɗum noon en calmini foof en jarni en calmini gal technicien men du jour woni Djiby Dieng mo ganduɗa hoorema tabarkalla machallah kala ko yooɗi ɗo ko kanko eɗen jarnamo assalamu aleykum warahmatullah a jarama min nde ɗo wuude ko Saliou Samba Guedde mawɗo Dal Baali kanko tottimi nde ɗo wuude no wonde comci gaynirɗi kewɗi hamdel hamdu e ko nandi hen wi ka kewɗi adde koye jeeri he jooɓoɗa ɗum ɗo wutto noon kam wona gomi haalino ko Aissata Mody Mbodj eɗen jetti joom galle makko Ablaye Sy Aissata Mody Mbodj mo dondu
ñooti ɗum noon ko Oumar Samba Diallo tenowo Diallo Wasaki bawɗo ñootol no feewi eɗen jetta tenowo neɗɗo ñooti ɗo ha ñooti Gabon ha ñootini président ji wonde Amadou Dam yaha mum wonko dañi e ñootol yo Allah hokkamo fandinde on jarama min neldido bandiraɓe men guynaɓe bani men debbo nawi hulirake keɓena hawrela Diallo ɗo plan jaka e ɗo jibinde yummakko jibinde nam jiɗɗimo e baba kono wona jiidude nde ko moƴƴo wonno e leñol amen ko gonga noon kala mayɗo kam wiyete ko moƴƴo kono kanko ko moƴƴo ko jokkannoɗo en ɗam ko moƴƴo ko jurmotoɗo ko cuurowo yimɓe fof yo Allah yimamo yafoma ha janno bandiraɓe guynaɓe fof neldama duwaw yoɓe cawduɗe fof neldama duwaw ko noon kadi imam men imam Kane Madina Gounass so kañumen hawrala Diallo kamɓe fof duttudi yo Allah yima ɗum yafa ɗum ha ɗum aljanna bandiraɓe jaa fof en garti e maggal Touba 2025 l'islamu yankoɓe mbaɗino mbaɗatno galleji diine jeehi gam yettinde gilli e cielagal gonɗe hakkude tarikhaji ɗi kono garten koto banggue landaji dawgol ala keddiɗo gila e landa laamu haa ɗi gona laamu mo kala holli doole mum e ceeragal muɗum ɓe kaali khalifa o jaabima togar holli yande ma e ɗum e togara ko addi fof no mbiɗa ni ko duwondirde bandiraɓe guynaɓe Madina Gounass naɓe e nde ɗo sankare walla ɗiɗo cankali ɗiɗi ɗi gadduɗa e meɗen yo Allah yurmoɓe yaafoɓe ko hono noon ne donortoɗen hono sehil men musidɗo meɗen Mamadou Bocar Ba mo ganduɗa hono waɗa jakor feeral wirna ko ñande aset ɓennuɗo e mbeefegu yimɓe ganduɗa hoore maɗa kala ɗo qimiɗa ɗum ɓuuri ɗon tawtorede kadi halifaɓe diine yonɓe ko wayno ceerno Ousmane Ba halifa mo hoore fonde ceerno Sidi Modi to Horkoƴere ko hono noon kadi imam Abdoulaye Ly mo ganduɗa kañum woni imam ratibo ɗon no wona feralla kay ɗo ñaabina ɗo kanko wonno jaatigue meɗen nde jaaɗen ñaabina nde ko hono noonne waɓe hen no Mamadou Bocar Ba mo ganduɗa kañum ardi landa AJDMR ko hono noonne kadi Ba Bocar Soulen kamɓe foof jiida e sete Pulaar speaking ummoriɓe bang délégation ngaji arɓe hawrude e nde ɗo wirwirde hewde yimɓe no fewi eɗen duwano ɓesgu ngu hono Oumar Mouhamadou Ba eɗen duwano Mali Ba kañum e Bana Ba acca war mo ganduɗa ko sohnajo galle o kamɓe foof eɗen duwanoɓe ko hono noon en duwanortoɗen hono ceerno hono Yaya War ko hono noon kadi duwanortoɗen hono ceerno Abou War e dendagal bandiraɓe feerala kala e heebiya kala e kuuɓal hono musidɗo meɗen ne kadi Alassane Dia directeur radio Timtimol to Wourossogui kankone kadi jinnaɗo makko debbo na sanki kankone kadi eɗen neldamo hen duwaw ko wona ɗum ko so tawi en garti e alhaali maggal mo Touba wonande soppo jolo baɗɗo toon to banggue dawriyankoɓe to banggue halifaɓe diine fof mbaddo hon ada so tawi oɗo saaha yonti walla gueɗe diine so tawi jonti eɗen jiyaɓe toon ene yooɗi ene weeli kala garaɗo weltoto mo araka foof mettinto e kadi kamɓe yahoɓe toon ɓe so tawi en ƴeewi ko ɓuuri hen hewde e ko yahata toon ko wona saabu Allah wona saabu diine o ala ko won goɗɗum ko soomi en nder hen nde wonde yahoɓe toon ɓe ko dawriyankoɓe jomumen so tawi ene jaaha toon jarata toon ko wutte dawriyanke wona wutte almudagal goto foof noon ene fotta wonde min komi almudo nokku naggam komi almudo nokku naggam deƴƴude wasi wiide komi almudo kaari o nde tawno wona ɓen tan jotodirɗa ndene kadi haydara ala ko bonnata deƴƴude hen nde heddi noon ko kamɓe are heɓɓe goto foof ene yiiɗi fottude wonde ko kañum jeeyi eyyi goto fof ene yiiɗi fottude wonde ko kañum jeeyi ha yejjita wonde koko renda e oɗo saaha hande ɓe jeehi toon kala jaaɗo hon won inde nde yarata toon kono noon kadi won manore nde dañata toon par ce que jomum so tawi ari ma wiye kaari ari halifa o ma jarno ɗum kala halifa bawɗo wonde ma jarno ɗum ma duwono ɗum e cenɗe muɗum care muɗum e ɓe gollodirta e fofoof ma ndew inde muɗum jaara ɗum e yesso jayndiyankoɓe e yesso télévision ngaji e yesso radio ji e yesso réseaux sociaux ji kamɓe ko ɗum woni hen koɓe cohli ko image mabɓe ma waw yiyede ma waw teskede e togara a jarama noon ceerno Abbas a heeɗima ko mawɗo haali ko ɓeyta hen eyyi ko yidde wiide tan maggal Touba ko ñalawma tedduɗo wonande surtout ɓesgu muridnaɓe aɗa andi mouridisme sosi ɗum ko Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké kanko sosi ngol ɗon lawol caggal kay o rewi e nokkuji kewɗi o rewi e wirdoji kewɗi mais Allah wallimo hokki mom fatten o sosi lawol makko ngol ɗo biyetengol mouridisme e nder mouridisme noon sa ƴeewi maggal Touba hawrata ke ñalawma mo ganduɗa ma ittano mo ɗo to omo nawe Gabon
woni 18 safar woni sappo e jeetati lewru safar ko noon ɓe mbiyata ɗum kamɓe e 18 safar on ɗon noon ndo ummina ndu o nawa waɗa exporté o nawe toon to Gabon en exil kanko noon o ñaagui ɓesgu ngu caggal kay 1928 yeɓe mbaɗa feere ɓe ballamo beelo omo wawa vraiment yettude Allah caggal kay ndo arti e caggal kay vraiment no ummina ɗo o nawa ha toon to maggal toon to Gabon ha wawi ɗumin ɗum noon sa ƴeewi ummade 1928 ha 1925 2025 ma taw presque duuɓi capanɗe jeenayyi e jeeɗiɗi koɓe keɓe mawnino oɗo ñalawma woni 18 safar ko ɗum ñalawma baɗɗo fayde mabɓe en jii noon to banggue vraiment ɓesgu Sénégal naaɓe kala ko kewi kamɓe kala sa ƴeewa ɓoy sen mbiyata est ce que wona kamɓe jiiɗi yummugoto e baba holko des fois a jogoto min mbiya holko fota sernude ɓeeɗo par ce que kala ko kewi en général kamɓe kala ɓe gummoto ɓe jaaha ko wayno politicien ji ko wayno yimɓe ɓe ganduɗon ma ko kañumen goni diine en koɓe nde wonno kamɓe jiiɗi yummugoto e baba chaque fois so hunde kewi sa ƴeewi gammu so yonti tan ma yi kamɓe kala maɓe dokkadi ɓe ñirana ɓe paaya toon to Tivaouane eyi joni ko maggal Touba kewi ɗum waɗi kamɓe kala ɓe payi toon to maggal Touba eɓe mbayi vraiment no yimɓe ɓe ganduɗon ma goto foof ara hollira vraiment kañum aussi ke on ɗon galle jeeya to banggue ɗum toga kuule Sénégal lelnuno mbiyi ko laïcité woni leydi ndi to banggue dawgol diine ala hakke nannude gueɗe mum e laamu ala hakke gueɗe mum nannude diine kamɓe nden leydi ndi e goore mabɓe foof hena ko foti rende ko beele ɗum ina heddi ha joni walla natti eyyi aɗa andi so tawi a ƴeewi ko wiyete laïcité ko ene woodi woodani eyyi holko tagi mi wiide ene woodi woodani ene woodi e konngol kono noon to banggue baɗal ngal eɗen mbawi wiide woodani sabu so tawi wiyama laïcité wiyama wonde ko goto foof e diine muɗum ko diine ɗi fof ndendi poti e laamu ngu ɗum ɗon ina woodi kono noon so tawi en ƴeewi to banggue gurdam yimɓeɓe ene serti holko woni ene serti sabu en ji ko gonga woni ko heewi ko ene haale ɗo henna kono ko haalete ko min mbimi wonde ko fotani wonde woni holɗum so tawi ene wiye hande o won haaloɓe ene kaala haala dialogue islamo chrétien a famide enen en mbi Sénégal 95% ko kañumen goni julɓe 5% goni ɓe gona julɓe e joni so tawi a ƴeewi 95% julɓe ɓe ɓen ɓuuri wawde yaade welnoyade e joyo e nder temedere ɓe gona julɓe ɓe kadi enen ɓuuri wawde ɗaɓɓiroyde ɓe enen ɓuuri wawde par ce que ko haalhe e dialogue o ko fof so tawi en ƴeewi ko enen ɓuuri wawde haalde ɗum enen julɓe ɓe kamɓe ɓe kaala ha ɗum ni hay sinno eɓe kaala e nder hitande fof ko lawol gotol ɓe kaala enen noon kala ɗo dente meɗen mbaɗi so tawi tan eɓen hen ala fof ko en kaalata pour ha welaɓe walla ha ɗumnaɓe kono noon so tawi en ƴeewi ko wiyete wonde laïcité ko walla ko wiyete goto fof e diine muɗum ko goto fof yo nangto e diine muɗum heddo eɗo heddiɗo jogode ɗon fimde tawde kay eɗen gonɗini konngol qul ya ayyuhal kafiruna ngol hangol joofi wadde noon hande o so tawi en ƴeewi to banggue wonande kamɓe ɓeɗon yahoɓe toon ɓe ko wiyete goto fof e diine muɗum laamu ngu mete ene ɗum laamu ngu ena eto wadde hen ko foti wadde hen ko kono noon laamu ngu ko eti wadde ko foti wadde hen ko fof haɗata goto fof nani woni e diine mum kono noon eɗen ndewi e diine meɗen ena ñayire seeɗa seeɗa a famidi enen julɓe ɓe eɗen deƴƴi eɗen kucciti hen tene kadi eɗen mbaɗa favorisé kamɓe ɓeɗon ɓe gona julɓe koɓe ñayata e diine men ko e koɓe pawata e dow meɗen ko par ce que so tawi a ƴeewi hande o enen fof eɗen gandi eɗen gonɗini l'islam holko sariya haali e nder hakkude debbo e gorko muɗum holko sariya haali hakkude ɓiɗɗo e jinnaɓe muɗum holko sariya haali hakkude neɗɗo e koddiɗo muɗum kono noon so tawi a ƴeewi hande o mbiyataɗa ko droit de la femme mbiyataɗa ko droit de l'enfant droit de l'homme hoto woni par ce que hande o kala ko boni wiyete ko gorko waɗi debbo kono noon debbo kam watta ko boni en ji association ngaji nan ɗo ne daari ha kewi ala ko jooɗori ɗo henna so wona kala debbo baddaɗo tan assalamu aleykum maaleykum salam hakkude muɗum e gorko muɗum ɓe totta ɗum numéro téléphone ɓe mbima ya nodduɓe jaaha noddaɓe so tawi a ari ɓe mbima wonde mamin ƴettane avocat darori ni e kamɓe ɓeɗon ɗeɗon pelle kamɓe ɓe ɗeɗon pelle a famide koɓe heɓaɓe financement ji koɓe wuuroɓe ko hen ɓe guuri hen ɓe guurni ɓesguji mabɓe te goto e mabɓe kala ene woni e less jimadi gorko muɗum ene jaaɓi kalfande gorko muɗum e nder dewgal muɗum an noon ɓe katma ɗum nde tawno pinal maɗa woɗɗoyani ɓe bonni tan ma ɓe ɗuminima kamɓe darontoma hankkadi an so tawi a ƴeewi hande o won mi yiiɗa innude inde wonɗin organisme uji nanɗo wawde ko wayno Pikine en sa yeehi toon ko wayno Guédiawaye en sa yeehi toon ɓe ɓuuri wonde koye nder e banlieue ji ɗi e kamɓe mbiyata
a famidi e toon dewle kewɗe nan toon boni e nder leydi Sénégal ala ko bonni ɗum so wona kamɓe so tawi jomum a wi ɗum wonde oɗo ko pamaro hakkille way kono Jooro Sarr ni way walla way kono Dadde Jobboni sa wi ɗum wonde sa haalde gorko ma 1 2 3 ara kañum hankkadi ko ɗum wokkanta sikkata maaro ko so tawi yeehi toon ne waɗi dañal alors ko basal ɓolal woni e muɗum jomum kala nde daranima ha ceergal maɗa yani haydara ala ko joganima goɗɗum ɗum ko enen ñayante enen eɗen gandi ko l'islam wi debbo yo ɗowto joom galle muɗum ko l'islam yamiri ɗum ɓiɗɗo yo ɗowto jinnaɗo muɗum ko l'islam yamiri ɗum joni noon an a suusa wiide debbo ma rokkam ndiyam a suusa wiide ɓiya rokkam satala mbaɗa salligino a suusa wiide ɗum haydara mbiyataɗa ko kala ko aɗa wiya joom yataw ene weela so tawi welaka so wullitamama tan an koye kaso mayata e joni noon hel no gundirten e ɗamɗon gurdam wiya wonde Sénégal ko république laïque ala ɗon woni kamɓe ko woni jikkuji mabɓe kamɓe ɓe gona julɓe ko woni gurdam mabɓe ɗam ko ɗum woni koɓe pawi e dow koye meɗen jaɓɗen ɗum jejjirɗen en jurnitaki gueɗe goɗɗe nani hen ɓe jeehi ha ɓe jettima wonde ko fati e ko yowiti e affaire cunningol debbo hay sinno tawi ko toɓɓere wonde afan eɗen gandi enen l'islam meɗen riwtanani en ɗum kono noon hande o so tawi a sunnini ɓiye ko famɗi fof duuɓi 5 kaso nana pawi e dow guenol maɗa e l'islam diine maɗa haɗanima ɗum e kamɓe ɓe gona julɓe ɓe mbaɗata ɗum ɓe mbima wonde koɓe mbaɗata ko an hoore maɗa ya ar janta e mabɓe koɓe mbaɗata ko natta wadde ɗum te an diine ma haɗanima ɗum tokara jaɓa ɗum ɗon laamu no hucciti hen ene ƴeewa ɗum ɗo holto yimɓe payi holto layiko woni holto goto foof e diine muɗum woni hoto goto foof ko e diine muɗum yamiri ɗum holto woni tokara wonko gandanɗa hoore ma ɗum wodanani ɓen ɓe gandanɗa hoore maɗa ko famarɓe miijoji walla ko famarɓe yidde walla ko ngakkaɓe jogade pellital e diine muɗumen ko ɗum woni ko heddiɗo henne e nder leydi ndi kono hande o waɓene ceerno Mountaga Tall yo Allah yurmo ɗum yaafo ɗum nde Abdou Diouf dari e laamu muɗum mbiɗo henne ko fati e cunningol ko kañum dari teppiti paɗe muɗum yeehi to Mame Abdoul Aziz Sy yeehi to Touba yeehi Kaolack yeehi banggueji foof ha hara nde haaɓa ha ɗum ɗon ɓe goppida e koye mabɓe e hande o ɓe jettima rewɓe ɓe koye worɓe ɓe payi worɓe ma natto haddinade namdal toga haɗanade Abbas goo ko laïcité ko diineji fof ndendi poti e leydi ndi hay diine goto hirta goɗɗo kadi kanƴe diineji ɗi fof hay hen goto ala fiye ake nannude gueɗe mum e gueɗe laamu ala nannude gueɗe mum e on banggue haade Abbas haalde ɓe mbiɗa joni ɓe ceerno Mountaga en mawɓe haɓanoɓe hanki ɓe ina goppi ɓiɓɓe ina goppi lomto mumen ɗo ɓen so jii ko wayni holko saabi kañum ne kaɓanaka ɗum walla kaɓanama donc ko ɗum woni ko mbimami ko so tawi ɓe ena kaɓe ɓe kaɓetake min mbaɗa wawi addandema haɓetanoɓe hen ɓe kono so tawi woni hare nde poɗɗen rendude enen foof kaɓeɗen nde ɗon hare mbawen jogade sembe jogoɗen polgu so tawi woni min tan a woppidi kam hen so tawi ɓooyi minnene mami yurniro mami wonde min haram nde mi hanna ɗum e ɓesgam mi huufa ɓesgam mi hanna ɗum e nder hen tawde so tawi mi nawi ɗum bowal mi ala hen ballidiɗo mami ɗum nani e nder hen ko ɗum woni ko gandanɗa hoore maɗa won hen kaɓo won hen mbasa haɓade saabu wonɓe gandanɗa hoore maɗa nanɗo henne ko sernaɓe ene jaadi e laamuji ɗi ene jaadi e ɓen ɓe gona julɓe wiyoɓe wonde sunninde moƴƴani ko bone no adda e maɗa ñabbuli ne adda ko adda hay ñabbuli kay ne wayno leydi holko ɓuuri dorog wawde addude ñaw taw sernaɓe holko ɓuuri dorog wawde addude ñaw taw ko sernaɓe wona kamɓe so tawi ɓe mbaɗa eɓe jogui sernaɓe mabɓe wona ɓe jahata koye muɗumen kañumen baklita haaji sañ baklita ayeji tottaɓe ɗum ɓe jagga ɓe kutoro ɗum jooɗo e hakkude aduna ene dokka dalillaji wiide wonde e nelaɗo waɗani ni walla yamirani ni walla kaari waɗani ni walla kaari wattani ni en holko wondiɓe ɗum minen ko diine amen yamiri min goppide min e ko diine amen yamiri min ko heddo noon so tawi woni onon oɗon jogui kulhuli ɗum ɗo so tawi waɗama won ñabbuli ɗi addata juɓɓine ɗum ƴeewa noon ɗum safara ƴeewa noon ɗum no waɗira fannu goɗɗo tawa addata lor addata caɗele e oɗon baɗanteɗo ɗum o a jarama Mame Abdoul Aziz Sy yo Allah yurmo yaafamo ha nomal janna waɓen ceerno Mountaga ene woɓɓe waɓe noon rontuɓeɓe ɓe yo ƴeew koyɗe ɗeɓe ndewnoɗe hayso mbawa gueto rewde hen Abbas o toka yañima hen no fewi ha yimɓe puɗɗima hen dañde humpito wonde diineji potani nannude gueɗe men e gueɗe dawgol fota nannude gueɗe mum e gueɗe diine kono en jii Sénégal kala galle nodduɗo e neɗɗo nodduɗo l'islamiyankoɓe dawgoliyankoɓe koko comodirta hol intérêt gonanɗo ɓe hen e c'est à dire que instant o ɗo joni sa ƴeewi hay goto wawa yaade woppu goɗɗo eyyi kono ko kuule noon mbino hoto hay goto e mabɓe tawto e goɗɗo o e gollal muɗum e gollal ngal
jiidani comme par exemple yaade nde jokkoyde enɗam par ce que yahoɓe toon jahat toon ko notoyade en tant que hayen goto par ce que kala ɓe gar arda toon ko almudagal hay so tawi noon en soomi hen yidde wiyeede wonde mi yiyama mi ari mbiɗa jogui doole mi yiyama mi ari yomi walle mi yiyama mi ari yomi ɗumin mi yiyama mi ari mi nanni junggam e poos mi totti ɗum no foof ene yiiye hen kono ɓe jarata toon quand même yaarude wadde exploité diine woɓɓe politique o ɓe jarata toon tan ko en tant que almudo en tant que jeeyaɓe gallo en tant que so tawi ɓe jeeyi toon no wawi taw peut être won plus mo addanta plus banggue politique walla to banggue police to banggue diine mais hay diiniyankoɓe to banggue politique to banggue politique hay diiniyankoɓe également wonko ɓeydante par ce que hewɓe mabɓe ina cohli ɓe gar toon par ce que hewɓe mabɓe hande kala ko mbaɗi jiiɗi ko visibilité jiiɗi ko yeeyde kaaren ngari ngari o noon wona ngari tan maire par ce que garat gaddoro wadde so tawi ko saabi Allah neɗɗo wawi naldude wasa yaade walla so waside hoore mum eyyi non mais ko ɗum ɗon ɓuuri ni par ce que kamɓe garal ngal arde nde yiye hen ya un plus mo ganduɗa en waɗanaɓe to banggue wadde wona diine ɓolla nawata dawgol hen koɓe to non sawelam mbiya ala par ce que ɗum waɗi mbiɗo noon kamɓe ɗiɗi foof ils vont de pair manam hen goto foof ene sohli goɗɗo diiniyankoɓe en cugliɓe kamɓe politicien ɗi par ce que ɓe gari ma wood keɓe gaddi so ɓe gari ma wood no almuɓe mabɓe ene waɗi almuɓe jeeyaɓe hen ma jiihen koye men kamɓe ne aussi soɓe gari toon wonko ɓeydanta to ko ɓetta hen ko haali won almuɓe kadi soppiniɓe ɓe gandanɗa hoore maɗa kamɓe aroɓe ɓe dawriyankoɓe so tawi gari kañumenne wonko dañata hen si ko nen duwaw ala ala almuɓe kay cohlan toon duwaw almudo kay so tawi faye politicien aɗa andi wona duwaw yiiloyto almudo kay so tawi faye politicien wona duwaw yiiloyto toon namdiɗa koko ɓurɗa andude par ce que aɗa andi to banggue no Abbas wiiri ni wonde yaadu mabɓe toon soppo jolomoɓe mbaɗata e sahaji ɗi so keedi duwaw ala hen cohluno e mabɓe duwaw o wona e on saaha yahata on saaha wona saaha jaɓoyteɗo duwaw on saaha ko saaha jiyeteɗo jiiye kam ko on saaha woni moɓe jahat toon kono so tawi woni ko sahaji ɗi ɓe jiiloyto duwawɗi ɗin sahaji ɓe cohlani télé ɓe cohlani radio ɓe cohlani yoɓe jiiye koye nder jamma ɓe jahata gaabi leyla e jammago ko nden ɓe jahata toon yiiloyade ɗiɗon dowuji kono noon so tawi jomum ɗacci ha nangue hoore kellew a faami de ene yaaha reggini caméra ji reggini journaliste uji a yeehi a tawi toon caméra ji nana coppini journaliste uji nana coppini a yeehi hadema yiide ceerno aɗa yeeƴi hono hol caméraman mbaɗo no Djiby Dieng poɗɗo wiide mi wonde e arga en min dañema konngol goto so tawi aɗa miijo ɗum on duwaw nawani ɗum toon heddi koto banggue diine o e dawrugol ngol mbawa sertude hay sinno tawi kuule ɗe mbi wonde ko laamu ko banggue muɗum diine o ko banggue muɗum ɗum saabi laamu leydi Sénégal heewani haalde ko fati e diineji muɗum saabu en jii ɗo henna kala hitande to banggue luure baɗoje e lebbi ɗi henna wonande darorɗe korka e mayirɗe korka wonande taskeji ɗi wonande en jii kala hitande ko luure Sénégal ene yaaha ha waɗa juldeli tati holko waɗi ɗum ko laamu nde wiya wonde yo haal hen laamu wi wonde ko haala ha par ce que kamɓe koɓe heɓɓe ndimagu mabɓe e koye mabɓe e wadde jiida e Mauritanie e jiida e Mauritanie ko gandanɗa hoore maɗa ko tawi tan wiyama wonde goto yi lewru e nder leydi ndi henna ko président e hoore muɗum rokkata yamirore hay goto susa salade la même chose ko ɗum woni Mali ɗum woni Côte d'Ivoire ɗum woni banggueji ɗi foof heddo noon leydi Sénégal ko kañum tan woni leydi ndi gandanɗa hoore maɗa diineji gonɗi ɗo ɗi mbaɗi sikki ala ɗo ɗi goni e aduna hay Makka ɗi ngala toon a jarama gambe noon ɓurno jiiɓade gambe no milano julɗe ni nayyi juulaɗo hande juuloya janggo ɓawa janggo kono ya jaam ande ittum tan ha laaɓi ɗum iwi ha laaɓi Abbas sen gatte banggue maggal ha joni kalen accident ji ɗi ganduɗa ina ɓeydi e Sénégal kuule mbaɗama yeynama haalama wawnama waɗama hunde foof kono ustaki fotde toɓoli ɗi mbaɗen ɗum mom coko toɓoli ɗi ganduɗa hitande fof ne waɗano laamuji wona ko ñigodirde gaga ni haade am yetta toon ma e garta landaji jaaɗi ɗi hay soko seeɗa go fof teddugal dañi toon opposition yi parti au pouvoir yi guilay président hay ko nandi hen Barthélémy Dias en Amadou Ba en kamɓe pop APR yeehi waɗi délégation timmuɗo kamɓe fof ɓe jeeyi wadde ɗum kam naati ko mbinɗen ko so tawi ko duwawne Abougay wi duwaw ko jamma yiiloyte kono noon ko yiilote ko mata ko yiilade yimɓe to banggue toɓol ɗi beele no wayanno ni wiya ko caɗele beele hikka saframa e accident ji ɗi beele ustima bon to banggue accident ji puɗɗitoɗi accident ji kam ko tant que en change an comportement ɗum iwata manam wiide e wonde jomum wima e wonde chauffeur wima e wonde min mi ɗantaka
mi yahat joni mo ummo toon joni mi arta mo rutto kadi joni mi waɗat weew yimɓe mboɗo arta voilà mi yaha mi waɗa weewi yimɓe tan mbeɗa arta mais ɗum so tawi chauffeur ɓe en jokki wadde hondani accident ji mbawi iwde accident ji mbawi iwde par ce que sécurité ko fonno ko rende ha ande beele oɗo oto mi foti wawde dogde ɗum ala sécurité ko ganduɗon ma kañum fonno rende ɓen ɗon chauffeur ɓe ha ande ɓeɗo chauffeur ɓe wonde potani eppore awɗo heure fotani yaade ɗum ala par ce que gandita ɗum tan kala chauffeur jahowo surtout e laabi ɗum hay laabi gon taw wona Touba kañum koko temi jungo mum tan e ko événement tan jiɗɗen wiide maggal en mawlude en donc ça veut dire que so tawi ɓe comportement o change comportement noon change ar ko guila foof en manam an client o laamu ngu chauffeur o tawi tan ɗum ɗon fof change ani accident ɗi mbawi iw toon koko jokkat tan to banggue ilimeɗen to banggue ilimeɗen ndiyam ɗam bon malheureusement laamu keso ngu winoko e wonde han nguɗo ndungu muɗum kañum jeeyi mais kañum jeeyi hande ille toɓo ngo koko ɓeydi a yani hay météo hokkiri wonde ummade ñalawma hanki o fewde ñalawma hande o toɓoli koko garata surtout toon to Touba ha ɗo e janggo donc ce qui veut dire que so tawi comme par exemple ɓe mbino ndungu o ko ndungu mabɓe te ndiyam nen jogori heptude galleji janani vraiment e poti ummade eɓe daro hen ha ɗum ɗon wasa ɗumen mais malheureusement wona ɗum woni ko yiya par ce que non ɓe gummaki par ce que ko haala tan woni ɗon hay soɓe gummimine ko haala tan woni ɗon joomum men jalti télé kolliti par ce que sa ƴeewi ministre de l' intérieur o yalti o wima kirne tolno e 95% e golle ɗe ponno wat toon Touba waɗama ha kasi waɗama ha moƴƴi te so tawi ɗum noon laatima waɗama ha moƴƴi fitti ko toɓolɗi ɗi potani annude toon Touba naaɓe e kono mbiɗa to wolli ɓeydima ha diwtino wayanno ni non wona ni hayso diwti comme par exemple hande so tawno hande ɓe pewnuno canalisation ngaji ɗe pewnuno ɗo diƴƴe poɗɗo ɗo rewde no hannirta ni en wawi taw caɗele aussi mi dañta ɗum mi wiyata noon caɗele gotta mais wawno taw caɗele kefta est ce que tubanaɓe par ce que ilemeɗe ɗe heewi dak toon ha de telle sorte ko yimɓe koko eggue galleji men te anda koto faya pour l' instant a jarama toga banggue hakkude Sénégal région Louga e Ndar ko accident bonɗo waɗi toon mayɓe hewɓe capanɗe ambulance uji 5 6 7 jeetati ha joni an hol yiyandema e caɗele accident ji e Sénégal ñande fof ne ɓeydo ino on kayo ustu aɗa andi so tawi a ƴeewi e laamu ɓennungu ɓe ƴeewino ɓe qiimi ɓe tongi ɓe tawi won e accident ji ɗi waktuji ɗi ɓuuri wawde wadde ɗi accident ji ɗi ɓe qirrinoma ɗi ɓuuri wawde wadde koye jammagu ngu ne ummade minuit fay 6 heures du matin te ɗon koko wiyno waɗi ɗum ko on saaha sofereɓe ñallata koye walan gila subaka ha ɗiɗon waktu joomum no foti foftade ɓandu noon so tawi foftinani ɗum noon foftina hoore muɗum e kadi ɗoygol wona muɓɓude guite woni ɗanade saabu ɗanoto ko ɓandu donc joomumen koye ɗiɗon waktuji ɓuuri wawde wadde accident ji ɗi te so waɗi accident ko boomare wona ɗum waɗi ɓe dartinno kala ko fati e auto transport so tawi joomum ñalli dogde guila subaka ha minuit yoni auto o yo darto kala ɗo waktu wawi tawdema ha 5 heures du matin ɗum ɗon nde ɗum waɗi nde fodde hitande walla lebbi 6 gadadi nde ɓe mbaɗi ɓeto ɓe tawi accident ji ɗi ussima no fewi ɓe nangti e nder hen wonande laamu ɓennungu nguɗo laamu noon ko ari ko ene wayno koɓe woppitɓe ɗum ni koɓe woppirɓe hono ndeɗon haɗide woni koɓe woppirɓe ndeɗon haɗide par ce que auto ji ɗi batti walde dogde e ko heddi ko noon so tawi woni ko événement ji ɗihenna wonande mawlude wonande maggal Touba e ko abbi e muɗum sahaji muɗum so tawi jonti yimɓeɓe ɓurata hewde yaltuɓe par ce que min hanki komin garata e lawol ngol ko jiyata ko morño joguiɓe sakkusaji ene jooɗi e dow tali e ngue no wawi wulde ni te ko cukalon tokoson tawa debbo e gorko muɗum e fodde sukaɓe nogas par ce que an a arata yaade ɓiye ko ɓiɓɓe ɗiɗon joguiɗa kañumen goto fof wiya wonde ma nawra sehila muɗum ɗiɗo sehila muɗum taro donc ɗum ɗon so tawi waɗi hen ɓeydoto hewde joni noon otoji ɗi jomum nawanno ko yimɓe nogas yaaha voyage goto yaaha arta dañi nawde yimɓe 60 wima wonde yimɓe 60 ɓe ɗaccu nogas omi waɗa ɗumen weef jaaha a faami de capanɗe nogas goɗɗo mi waɗa ɗumen orange money ɓe mi waɗa ɗumen frite donc ko nder ndiɗon mbadi hankkadi ɓe nanguiti e ɗiɗon termuji e ɗiɗon konnguɗi yimɓeɓe noon teskotako miijotako par ce que so tawi a ƴeewi hande o yaade Touba hanki biye o yehino ha darti e ujunnaje 2 wonande yahoɓe e karuji Ndiaga Ndiayiji ɗi kar Ndiaga Ndiaye koko haɗano transport kar Ndiaga Ndiaye nawrata ɗo henna ummade Dakar fade Touba ko ujunnaje 2
won e otoji tokosi ɗi ene nawra ummade ɗo henna e Dakar faade Touba ujunnaje 4 ha ujunnaje 5 ha jeegom ni hanki jamma ha jeegom te ɗum ɗon noon so tawi nde ɗon haɗinde hattaka kono noon sa ƴeewi laamu ngu way kono woni koye sembinde ɓe ni par ce que ɓe jaltini kina tolno e temedde 4 bus dem dikka won hen ligne ji muɗumen dartinama doganno ɗo henna e Dakar kanji foof ɗi mbattama e yaade Touba nawde yimɓe ɗum ene moƴƴi to banggue ussude wonɗin fereji to banggue yimɓeɓe yaadu muɗumen to banggue accident ji baɗoji ɗi henna oto foof mbiyeɗa wonde nawat tan ko yimɓe nogas walla ko yimɓe capantato ko ɗum woni ko nawata ɓuura ha ɗon eɗen gandi dem dikka watta si charge dem dikka chauffeur muɗum woppata goudron eyyi ɗum ɗon noon so tawi woni heddiɓe ɓe tonguiri ɗumen hono noon tan keddoto e nder muɗum kono noon caɗele ɗe woni ko wellitare nde heew ha ɓurti laamu noon so tawi woni laamu dawrugol woni laamu politique gouvernement politique wawa hadde haydara par ce que mijotoɗa ko militant ji mijotoɗa ko électorat mijotoɗa ko ɗum waɗi so tawi kuugal foti yande e neɗɗo daroɗa kaɗa walla mbasa fawde e muɗum kuugal donc ɗum ɗon no so tawi ene jokki accident ji koko jokkata wadde accident baɗɗo hanki o ko joyo maayi lawol gotol nogas e ɗiɗo gañi te nogas e ɗiɗo ɓeɗon no waɗi ɓe gandanɗa hono ko ɓurɓe hen tampude eyyi ɓe ɓurɓe hen tampude ɓe sa ƴeewi mi heɓani tongol kono mi yii tan e titode maynoɓe e accident o ene wayno limore nde ɓeydima so tawi a ƴeewi hanki ñalawma o wonande sapeur pompier commandant Bey tottiri cimtol muɗum wonde ko yimɓeɓe puɗɗi yaade e maggal ko ɓe jarata ko yimɓe joyo mayɓe e nder fodde capanɗe 75 accident koɓe jalti fodde temedere e fawde tawi ko accident baɗɗo aɗa andi ɗum ɗo henna ko hunde nde gandanɗa hono waɗa ko hulɓinide no fewi te eɗen gandi sapeur pompier ɓe mobilise kina tolno e temedde nayo sagata kañumen goni e laabi ɗi goni e ɗumanaji ɗi ɓe jaltini fodde otoji 9 tawi ɗum foof ko gam wallude yimɓeɓe henna to banggue ɓittene nde e faaɗon o kono noon ko heddi ko so tawi a ƴeewi chauffeur mbiya ɗum wonde yonnayo wima wonde e biye ko temedde 6 wonno wonti ujunnaji 2 e nder ujunnaji 2 ɗe jomum wima wonde sa yi mbaɗo waɗa noon par ce que ko so tawi mi yeehi sombo arta gartanmi ko meho joni noon an so tawi a yumnima biye ujunnaji 2 dokka ɗo henna Dakar tan faade Touba mbaɗa waktuji 9 ko ponnoɗa wadde tan e waktuji 2 waktuji 3 mbaɗa waktuji 9 jiiɗa wiide wonde waktuji 5 ɗi perduɗa ɗi alay saago kersoɗa ɗum e keeceje yimɓe yahoɓe ɓe kersotoɗa ɗum e keeceje yimɓe yahoɓe ko mi yaha joni mi yetto joni mi ruttoro mi arta mi nawa yimɓe donc ɗum ɗon noon so tawi ene jokki ko heddi min ko mbiyan ko kamɓe wonande police wonande gendarmerie waɗoɓe contrôlé to banggue laabi ɗi oto foof moɓe jii dawi Dakar yeehi Touba eɓe gandi ɗum eɓe gandi matricule oto eɓe gandi chauffeur eɓe gandi foof jomum so tawi wirtimama ɓe yeehi so tawi arti ko boni ko foof ɓe dokka ɗum temps ene wawi wiyede wonde subaka o ya laaɓi 2 sa dañi kikiɗo o ya laaɓi 2 kanna ɗon 4 voyage par jour ɗo e Touba ɓe tonga ɗum ɗon jomum so tawi diwtini ɗon hay sinno ari ene ardi e liɓal yimɓe ɓe joña ɗum ɗa ɓe mbiya ɗum jooɗo ana yahani a jarama Abbas kala landa ƴamowo laamu ne heewi haalde ko heewi ɓeɗo no mbiyanno wone gueɗe galleji diine walla won gueɗe gueɗe so tawi gari ma guittu ha laaɓa to banggue transport caɗele ɗe accident ji ɗi ma guittu ha laaɓa gaddi peeje laaɓi beele koɓe donki walla ɓe endani ni beele koko ɓeydi walla koko usti eyyi koko ɓeydi par ce que aɗa andi Sénégal mi haali mbeɗa haala ɗum tout le temps mbimɓe kamɓe ɓe ɓuuri wawde wadde ko bindol kala keɓe binda yeɓata kala keɓe bindi en famille kala keɓe bindi ɗumen kono rewde nde ɗum woni ko saɗi ko par ce que ɗum ɗo joni ko mawɗo haali ko joni mesure aji kewɗi ƴettama mais hay mesure goto waɗaka respecté hay goto ɓe endino wadde respecté manam yaade nde jammo hay ɗum aussi ça a tendance à disparaître par ce que oɗo saaha hande c'est-à-dire que min jinmi wi tan ɗum ɗo foof ittat ɗum tan ko comportement men o tant que en guittani ɗum tant que en mbaylani ɗum ke ɗum ɗo en koɗata hen tan joni cikkuɗa ko woni gila Senghor ha Abdou Diouf ha Abdoulaye Wade ha Macky ha ɓeɗo iwani beele janggo ma nden lande goɗɗo mbawɗum ittude seydi foti wawde iwde il faut que daña quand même baɗo respecté kala ko haali respecté ɗum taw noon ɗaminaki e électorat manam gara bon hay so weeɓani so dañama ɓuuri fotani webde par ce que enen gandi ɓesgol meɗen kala kalowo kala mo joguiɗa yakar haali hunde afin mi haalat ɗum tan dekete ko politiquement
mais si ha nder tan ma andu ko haal ko haade mi jum jiiɗi wawno ɗum haydara a jarama gattane coftal ɓalli e nder nokkuji men bawɗi kam lambaji piyannoɗi mbiwuji wuttoɓe marañaji ne palana palto natti ha laaɓi walla ustima ɓoyi heewde ko coftal ɓalli to banggue fuku ko wiyete ko nawetan arduno e men ko ceylagal gilli hakkude sukaɓe beelemmaji fijirde jaleɗe kono watti addude caɗele haweji dukoji ƴattoje coppudel ha e mayɓe ha ko waɗi wende bosiyaɓe ko en keeɗi Mamadou Abdoulaye Déme mo Dungu Alpha ɗen jettamo wango wango toongo e ko nandi hen hol yiyandema hen to ga aɗa andi ko waɗi hanki ko waɗi ko toon to Horko Ƴere ko ASC wendu bosiyaɓe kañum fettituno e ASC Aynumadi bit markama o ummima ene hollam belema muɗum artude ɗum e jooɗade keddiɗo o waɗema ko laaɓi mataw baɗɗo laaɓi o kañum wonno ko équipe muɗum mataw kañum foola donc mele o wulle noppi makko o metti walla o welle tan o wiya c'est à dire ko jomum aɗa andi wullude e noppi e wasde wullude e noppi fof rendi foti e war hoore par ce que ko o waɗi han ko fotani wadde eyyi kanko oɗon kam o ummima ɗo jooɗino ɗo ɓe dogi no bit marquirte tan yimɓe doga natoya wonande e habaru mo gadi ɗen hebde o yeehi ɓe gulli toon haaɓe tampi ɓe garti ɗo jottoto ɗo tan ko ɗon o e addi laaɓi par ce que kamɓe jooɗodino mataw walla ko nandi hen on addi laaɓi waɗe makko e ɓerɓerol donc ko ɗon o yani ko wawi hen wonde foof eɗen gandi ASC ji ɗi to banggue pijirloji mabɓe e saaha ndungu ko wiyete nawetan ko aɗa andi so tawi ɓe mbima ASC ko association sportif et culturel kono noon so tawi a ƴeewi ko gueɗal gotal woni ko marsata e nder ASC o gueɗal gotal yahata hen keddiɗɗe fof jahani ɓe kutori tan ko ballo pinal ngal koko joñaɗa hen ko heddi activité ji goɗɗi ɗi ɓe poti wadde ɗi ɓe mbaɗa ha ɗum hande o so tawi a ƴeewi ko fonno wonde saaha vacance so tawi yonti a faami de wiyama wonde élewaji koye guurti goɗi holko woni golle mabɓe e wuuro ngo golle mabɓe e wuuro ngo ko ƴewde activité ji wuuro ngo jogui ko sukaɓe ko fedde wuuro foti wawde gollude kamɓe holko ɓe poti wawde wadde hen to banggue fittude wuuro ƴewde wuuro ngo henna calli nana taari ɗum beeli nana taari ɗum koye saaha ndungu faya beeli ɗi koko mbaɗata ndiyam so tawi mbaɗi ndiyam yimɓeɓe koko kutorto beeli ɗi ƴewde e nder ɗiɗon beeli ɗo ndiyam ɗam heɓori tudde ɗo henna so tawi ene waɗi kurjur oɗon kurjur holno fittirte itte ɗon ase ubbe walla duppe pour ndiyam so tawi aroyi yimɓe ma dañ nokkuji laaɓɗe saabu koye ɗum ɗon ɓuftorto donc koko kutortoɗam ɗon ndiyam kono noon ɓe mbaɗa ha ɗum so tawi jomumen hay waɗoɓe ɗum ɓe mbaɗa ɗum ko lawol gotol e nder lebbi tati ɓe goni e vacances ɗi ko heddi ko hen ko faati e pinal ngal ko wiyete pinal ko hen jomumen kala ko goɗɗoy hen ko wadde lawol gotol théâtre e nder lebbi tati vacances ɗi ɗum ɗon noon théâtre noon ko gueɗe ɗe gandanɗa hono ko gonga koye jeeya kono noon ne heddi gueɗe goɗɗe jowitiɗe e pinal ɗi gandanɗa hoore maɗa jowitiɗe e ɗaɓɓere gandal ɗi gandanɗa hoore maɗa ko eɓe pota wawde wadde ɗum eɓe pota wawde wadde ɗum ɓe jogui sukaɓe ɓe ko étudiant ji ɓe ko jangguinoɓe so tawi yeehi ha saaha vacance so tawi ari ko wayno ko wiyete cours de vacance uji nan ɗon eɓe mbawi ƴewde sukaɓe ɓen jogui ɓe hen ɓe niveau ji muɗumen pamɗi tawi ko fotɓe wadde examen ji mo wuuri ɓe gara ɓe dokka ɗumen cours uji eɓe jangguina ɗumen ɗum ɗon ko hunde nde gandanɗa hoore maɗa ko wallore no fewi kono noon ala ɓe ƴeewani ɗum donc ɗum ɗon noon so tawi woni ɓe ƴeewani ɗum ɗo ɓe ƴeewi tan bal o jomumen ko ñaami e ko jeeri te saaha bal o so tawi yonti kala baɗannoɗo dépense buuɗiɗi dépense muɗum dartoto koye buuɗi joyyi no ɓeydo ɓena gaddama to haydara gaddata to kada holno ɓe dépense o ɓeydorto jomum so fini subaka wiyata ko ma ɓufto yimɓeɓe kutorto hande o ko robiñaji ko facture aji ndiyam ko facture joɓata par lewru joɓannoɗa facture maɗa ko 1.6 ko ujunere e lewru ndu henna facture ma watti dartoyade e ujunere 1.6 mbiya wonde facture ɓeydim facture mbiya facture ɓeydim facture ɓeyda ko hutortoɓe facture o kañumen ɓeydi ko kutortono ko jomum so tawi yeehi ha takkusan juulama ɓe ngala haaju e julde takkusan jomum haɓɓi paɗe muɗum ɓornima équipement muɗum fayi terrain hiira hon tallade e leydi hay bal goto fettata wofoɓe meeɓe a faami hay bal goto fettata jomum hiira hon tallade leydi kañum fof ha wonta ɓakkere ha wonta ɗuma arta so tawi arti hay sinno ko koɗɗo e dande maayo hay sinno ko koɗɗo e dande maayo no mbiyatmi ni ko wayno ɓokki waalalde siwre camɓe en sar sukki en a faami de nguyen jomumen koɗi koye dande maayo kono ɓuftata koye maayo payata ko robine
ndekka siwo ha wiya mucca taw siwo mo lituruji nogas mbiya ya ɓufto ɗum ɗon guitta ɓakke ɗe guitta ɗum ɗon joni noon an ɗum ɗon joni est ce que facture ndiyam ɓeydo hako te a ala mbuɗu ngu ɓeyduɗa e facture o yo wallitore e heddi ko financement ji ɗi mairie ji ɗi mbaɗa daw politicien ji ɗi mbaɗa ko fati e sport o ko fati e fuko koygal o jomumen ko keɓata hen ko diwata ujunnaje nogas ko heddi ko mayoji kawase baluji caakuji ɗum woni ko ballitte ɗum hol nafoore nde gandanɗa hoore ma wuro ngo ene foti yitade hen hoore muɗum wuro ngo ala hen nafoore kono sine cuel wino so Sénégal ne jogui ƴettude coupe d'Afrique walla coupe du monde alay saago fulɓe naata hen ha heewa saabu eɓe jogui avenir to banggue football ɗandi jomumen jogade avenir to banggue football e andude holko woni avenir to banggue football ene serti aɗa wawi jogade so tawi jomum rewi kono noon mete aɗa andi holɗo poɗɗa rewde ha mbawa hebde oɗon avenir ko ɗum ɗon woni saɗede nde kono noon haade ma hebde oɗon avenir ayi yahoɓe coupe du monde yahoɓe coupe d'Afrique ɓen ko eltaɓe aɗa andi ɓen holko woni ko eltaɓe ɓen jomumen hande o babiraɓe muɗumen nan nawa ɗumen école aji football nana toppiti ɗum nana min ɓiyam ko ɓi miskino Allah ko ɓi demowo so tawi woni hirnonoyakimi paale hirnanakimi nambeji hirnanakimi ballaji so wona kikiɗe fof so tawi takkusan yoni yonani so tawi joɗimo e bool ummotako a faami de jomum yaha ha waktu yaade entraînement yonta jomum yaha entraînement so yeehi mbimami wonde won hen ni ne jaaha ha garta memani bal taw juwani ni ko yaadu han yo wiya tan kaari nane jogui ɗum so yeehi noon hankkadi hande o ko téléphone aji snap uji ɗi photoje ɗen jomum photo ne jogui équipement ala ko foti yodde emin jogui feddamin dow goto so ɓornima mayo hay Ronaldinho feni o makata joueur hani saka marque a jarama mamertoma solla jaaɓi Abbas ndemet fetti coupe mo ganduɗa ko Abdoulaye Elimane Dia lolliɗo kalajo yallah yimomo yafoma harnamo aljanna sen kalli Abdoulaye Elimane Dia en kaali Demet en jettat Mamoudou Dia président conseil départemental ancien directeur général SDE nde tubakoɓe faras jogui nde kanko woni goo ɓalejo lomtiɗo tubako on société kadi no kalajo walliri ni kala galle e demen famɗe mo ƴettani waɗen embauché eɗen jaranoɓe to banggue coftal ɓalli ina wayno aɗa yayra ɗum aɗa rewidi ɗum ko kalta ko mawɗo haali ko mbeɗa yare makko miijo hande noon maɓe jaafo mboɗa andi o wummi koye sunare mi haalani kono laawamu jinam ko haalde haala Ousmane Sonko toon to Turki kono haade koye jere so ummi haade makko laawa aɗa andi coftal ɓalli eyyi kono noon coftal ɓalli ngal ko hunde fonnode vraiment rentinde yimɓe mais hande sa ƴeewi au fond tawta ko sukaɓeɓe enen mbadda e koye men te taw koye jarani te ken mbaddata ko ɓuuri koyen musde woni comme par exemple a yiyata neɗɗo individuellement mbadda e neɗɗo kono ko wuuro ngo innitirte goɗɗe kaɓat ko wuuro ngo e hoore mum wiyete comme par exemple hande sa ƴeewi ko ɓiɗɗo ko waɗi ko hande toon to Horka Diary ko ɓiɗɗo Gassambirinaji kañum e ɓiɗɗo Boseyenaji mbaddi donc ɓiɗɗo Gassambirinaji o ko kañum woni ɓoƴƴuɗo paaka e ɓiɗɗo Boseyankewo eyyi te kadi o no Gassambirinaji o yummum jeyaka Boseye donc ko wasde ɗuminde ɗum noon foof noon jiɗɗen wi tan ko paaka holko waɗata to e nawe tan holko jeesi waɗata to nawe tan holko sawru waɗata toon nawe tan te ɗum noon fof sa jogima ɗum cheyɗani ina wawi ina ɓalli neɗɗo so ɓallimam sa ɓurantina tan wannete ka foti hen wadde ɗum waɗi enen erang men hen tan walla haqqille men hen addi tan e wonde kala e mabɓe baɗowo ɗum ɗon yo andu a tooñi jinnamma a tooñi sehilama génération ma a tooñi également mo gandanɗa hoore ma ko kañumen goni équipe mo janɗa supportoyɗo ɗo joni ko match o ala haare joni mabɓe hay haare ala hakkude mabɓe so wona bit nannama jomumen gummimo luuki ngulli haare waɗi hakkude yimɓe ɗiɗi paaka yuwama hen so tawi jomum nawano paaka ne wawno riminde hande nimsa jooli kadi basal jooli donc ɗum noon foof accude haqqille mum henete ina moƴƴi surtout hande génération ji garuɗi eɓe ganda hanki football hanki mawɓe hanki ɓe mbaɗatno ni ko cehlagal ñotanno nasaoji mbaɗatno hanki bawɗi ɗi ko suroji duusoji way ha wela ha jomumen mbaɗa hankkadi finalement an daña jaatiguem daña foof mais hande ɗum ɗon ala elle c'est comme si ɓerɗe sukaɓeɓe hande won goɗɗum ko loowa hen haqqillaji won ko loowa hen kadi kamɓe koyema won keɓe ƴettata eɓe kutoro drogue ala drogue
ɓe kutoro drogue ɓe kutoro huɗɗa e nokko mais ɗum sa hutorim ɗum a seeɗat haqqille ma baba abou ay kala mo jiiɗa hannde en hutiri drogue walla ɗum ɗo walla huɗɗa e nokko sa hutorim ɗum ha gayni ko ɓuuri ko hulɓinade sa hawre ɓiɗɗo debbo taw ko ban debbo a fay a andata ɗum sa hawre jinnaɗo ma debbo a andata ɗum musiba mais sa hawre jinnaɗo ma gorko a andata ɗum mais ɗum ɗon so tawi an aɗa hutoro ɗum ɗon mbiya wonde a yaha e terrain mais an jaruɗa toon ko yidde loroyde a yarani toon yidde fewnude te ko ɓuuri ko en bonde min ko ɓuuri ko en hulɓinade tan eɓe nawrat guri ɗe te taw guri ɗe hay hunde jokkaki henete an tan hoore ma an tan e jubbol ma an tan yeehi toon mbaɗɗa ajande ma nawra hen wuuro no dilorno no waɗi gure jaafuɗa haade men uddude mintaji so seeɗa caggal leydi no waɗi gure nane nder sénégal hay sona coftal ɓalli soɗa waɗa hannde dewgal ko ma gendarmaɓe gadda ɗumen so ɗum ala watta dewgal gueɗal ɗimmal ngal ɓe ƴetta sanggar ɓe mbadda tufam ɓe dokka mawɓe jaa ɗo gonɗo e julde gona weddade koyɗel wona ɗiɗi ɗum ko musiba to banggue drogue ko wona ɗum ko garten kojemaji men goɗɗoyi to banggue caggal leydi caggal leydi mboɗo heewide union africaine ina yeeɓa ñoomre pétrole e joguiɗo almet ina pijjaɗo gotel CEDEAO ina yeeɓa musiba ne waɗa haalata Alassane Ouattara ko ƴamtole fo laam 4 mandat en jikoni Côte d'Ivoire en keɗima Laurent Gbagbo en keɗima Sall Blin Goudé en keɗima Guillaume Kamfoy Sow e woɓɓe waaɓe noon e ittaɓe haalaɓe wiyaɓe jeyataɓe Tidiane Thiam guittaɗo musidɓe gonɗo Côte d'Ivoire ko goho ɗiɗi Paul Biya woni deuxiéme président guila 82 kañum woni président Cameroun caggal Amadou Ahidjo ene yaha duuɓi 92 kadi ƴamtole fo laamu ko kalta hen e ko ustare hakkille ustare hakkille wonande neɗɗo walla wonande leydi wonande neɗɗo an holno jarta ha boom jogoɗa kilo tolno mbaɗa kilo tolno 3 mandat mbiya ko an tan goto wawi ala o kay wona o kay guila 82 kay no laami e ala mi kalanmi ko haala Alassane Ouattara haade mi arde Paul Biya eyyi mais mbimi ko holno neɗɗo yahata ha mbaɗa kilo tolno 4 mandat walla 3 mandat mbiya bel par force ko bel kaaƴa juuɗimi foof mbiyaɗa waɗa 4e mandat par ce que an tan goto wawi fiinoɓema kadi mbiya ya fi ɗumen eyyi ɗum aɗani ɗum ɗon ko ndiwa woni yimɓe ngala doole mbiya ya dikkudere ɓe ganduɗa ko yimɓe togo son itta joom doole ne haalata ɗum ɗon woni famɗede haqqille ko ɗon wawi haadde ko saabi CEDEAO noon joni haalta te en jii Alassane Ouattara so caɗele waɗi wiyete ko kañum yo yimɓe jeeya toon ene ñaawa yimɓe kañum waɗata massa kañum jogui bon aɗa andi ɗen ɗon pelle ko woni CEDEAO woni union africaine ko heewi henete ko bindol tan ko heewi hen kadi ko jagganam mi jagganorma nanganam mi nanganorma ɗum ɗon woni toon mais tawi ɗum ɗon tanque ɗum ɗon iwoyani a faami caɗele ɗe ɗo gewta e leydi e Afrique a jarama coup d'état waɗi ko coup d'état militaire en e coup d'état dos e kuule Mali won coup d'état sooyi toon ma en gartan so Allah lamɗo jaaɓi Tokara ko haala koko jiiɗa hen e aɗa andi to banggue laamuji Afrique ena hawni ko joomum wonko ena haala ko haade mum jooɗade e laamu tan kono so jooɗima han kala ko haalanno waklitto hayno heɓiri laamu yiɗa goɗɗo yo rew ɗon gam heɓde laamu woni so tawi en ƴeewi Alassane Dramane Ouattara e saaha hakkude makko e Laurent Gbagbo no heɓiri laamu ni eɗen gandi ko pittali keddi e nder muɗum hay sinno tawi ko élection ngaji jahano élection ngaji ɗin de jeehi ha mbaɗa ha gasi Laurent Gbagbo en kañumen kolliri wonde ko kañumen gañi waɗi pooɗe nduure ha armée Sénégal armée ji goɗɗi jeehi mbaɗi intervention Laurent Gbagbo ha nanga haaƴa kanko Alassane Dramane Ouattara haw jooɗi e jappere laamu nde ɗum ɗon noon ko rafi ko hono noon ne kadi kanko Laurent Gbagbo ko hono noon no heɓirno laamu e hakkude makko e Robert Gueye par ce que kañumne kadi nde yeehi ha juuti fitinaji mbad mayɓe mbara ɗumunaji kewɗi mbaɗi ko hen kanko Laurent Gbagbo o heɓiri laamu Alassane Dramane Ouattara so tawi ene wiyatno wonde koko faati e ko wiyete ivoirité ko en wonande kala mo ena yiɗi jeeyede e sumgoji Côte d'Ivoire yataw yumma e bamma e taani en nayoɓe fof koyɗe ma nayyi ɗe fof jeeya koye leydi Côte d'Ivoire
nden mbawata dikkade lefol laamu aduna fo rendi wi wonde fotani wonde joni noon ko aduna fo rendino wi fotani wonde o haɗana ɗum kanko Alassane Ouattara o haɓana ɗum ha hande o joɗima e jappere laamu ko fonno wonde min de mbiyan wonde ko Nelson Mandela hono makko no saɗi weeɓani kono hono Léopold Sédar Senghor ne kadi weeɓani par ce que joɗade e laamu tan fina subaka goto wiya wonde mi woppi hay intérêt goto ala hen te kadi de ndungtiɗa nde a rungti tan a ƴeewani ni haalde haala muɗum walla ko abbiri e muɗum hono mabɓe weeɓani kono noon wadde hen président Macky Sall ne Alassane Dramane Ouattara Macky Sall ni ene wawi wonde taw paale mbaɗi hen kono Alassane Dramane Ouattara ene wawno wontude timto Alassane Dramane Ouattara ene wawno kañum e hoore muɗum addude hen jaɓɓal kesal e hesɗitinde ɓen ko mbanno ko henna ɗum ɗo noon ko ferde laabi pour aroɓe caggal ɓe so tawi kamɓene ɓe garoyi ɓe mbawa ɗum kanko Alassane Dramane Ouattara kuule leydi Sénégal dokkuno ko mandaji ɗiɗi o waɗi mandaji ɗiɗi o waklihima o waɗi mandaji tati a famide o fonno ko yondikinade o yaada e ndimagu makko o yaada e teddugal kono noon so tawi o ɗaɓɓi manda nayaɓijo mi sikkani so tawi ɓeɗo ma goppitmi hen saabu en ji oɗo mobilisation cakkete ɗum ma ko 125 ujunere woni ko parti ji ɗiɗi ɗi ndendini woni PPCI mo Laurent Gbagbo e PDCI mo Tidiane Thiam a famide kañumen ndendini 125 000 personne mbaɗi mobilisé e nokku goto wiide wonde lalti kañumen jaadani e Alassane Dramane Ouattara ene waɗa mandat nayeɓijo ay ɓeɗo 125 ujunere janggo so tawi ɓe noddi ko 200 ujunere nototo par ce que yimɓeɓe cali tan ko puɗɗana ɗumen hunde ko faati e ko yowiti e calogol so tawi a fuɗɗi tan hankkadi yimɓeɓe ko hen ndewata ɗum ɗo noon yimɓeɓe so tawi ndewi hen Alassane Dramane Ouattara yo andu hande o kankone code makko to banggue laamu woni koye tellade taw ɗon woni koye tellade o foti tan ko yaddude ndimagu makko o tello kono noon wona ko ganduɗa hono waɗa hunde nde ene weeɓi so tawi en ƴeewi ko wayno Paul Biya duuɓi 92 a laamima kene tolno e duuɓi 4 pawɗi so tawi jomum ene nangue wi wonde woppani wona kañum sali woppude ko wonɓe wondi toon ko ɓen goni saliɓe o woppa ɓen goni saliɓe jomum yaaha par ce que ene gandi oɗo so tawi ɓoccitima en o yeehi laamu ummoto e juuɗe mumen so laamu ummima e juuɗe mumen ko laamu kesam hesamagu wona ene wawi wonde taw ko sukaɓe garti e laamu ngu par ce que so tawi a ƴeewi min liste ñanden mo joguinomi wonande kanko Paul Biya ɓe laamodinoɓe pamɗuɗo hen duuɓi ko jaro e duuɓi 72 on woni tokoso e mabɓe eyyi ko heddi ko fay dow eyyi ko heddi ko fay dow donc ɗum ɗon joni aɗa andi ɓeɗo joni kañumen e ɗiɗo duuɓi goppata laamu so wona nde maayi ene gasa noon ɓeɗon taw kañumen ñoƴƴatamo hen mbiyamo heddo tawani kanko o anda ko yehete ko comme no sadli ben jediden ni taw jomum ni anda ko yehete ko famide hakkille mum natti jogade hakkille muɗum natti wadde haydara kono noon ko ɓeɗo kañumen jogui ɗum donc so tawi a ƴeewi ɗum ɗon so tawi ene waɗa han saɗede waɗata ɓeydo ko addude fitinaji ɓeydo ko addude gañƴi ko ɓeydo addude caɗele e leydi joni noon so tawi yeehi hoto Allah wat guerre waɗino wanoni wiye kadi yen ƴettu konin ko men yo jana kaɓoye yo jana bando te en ji musiba ne waɗa en kalani eyyi aɗa andi ɗum ɗon wonande Union africaine wonande CEDEAO darde mabɓe e nder ɗum ɗon ene ngakki heddo noon kamɓe kuule nderiji ɗi holko lelni e oɗon fannu mete so tawi woni ko dikkodirtoɓe lefol laamu walla ko dandi hen holko ɓe poti wawde haaldude e joom mete ene foti dikkade lefol laamu walla fotani dikkade lefol laamu kono noon ko wawi hen wonde foof so tawde woni leydi ndi jogui ko kuule jogui ko sarɗiji muɗum sarɗiji ene dokki jomum kamɓe CEDEAO walla Union africaine ɓe mbawa wiide ɗum ala heddi noon ko kamɓe kuule ɗe ɓe lelni ɗe e nder kuule ɗe CEDEAO walla Union africaine ɗe lelni ɗe kala leydi mbinde ene yaɓɓa e ɗeɗon kuule ɗum ɗon kam koɓe darotoɓe ɓe kalama ɓe darone kadi ɓe kaala ɓe jokka haalde heddo ɗon koɓe kalata ko nafa walla wasa nafde nde tawnone kadi kamɓe ɓe gona ñawoɓe hen banggue par ce que so tawi ɓe gonno ñaawo kadi so tawi a ƴeewi coup d'état ji kewɗi ko addata ɗum ko hono ni henna civil nangtade laamu wasa woppude ko ɗum addanta militaire uji kañumen jogade filñitade ɓeɗo militaire uji ɓeɗo civil en haydara ala ko ɓuuri min e leydi ɓuurani min wawde ardade donc kañumen en dillina kadi militaire kala hen keɓɗo laamu hankkadi wonta woppude fami heddo noon ko kala saaha jomumen kadi pewje kala mo jii tan ƴuñi walla inde muɗum fuɗɗima yaltude o woni koye jaam faade par ce que en jii Mali ko hecci hanki tan
ko généraux ji tati ɓe nangi ɗumen généraux ji tati ɗi mbi wonde généraux hande o par ce que min hanki mbaɗa heeɗo France 24 e ko jimi e AFP ɓe kolliri wonde ko fodde 4 ha 5 officier et sous officier ɓe gandanɗa hoore maɗa hande o Assimi Goïta nangi ɗumen par ce que wiide wonde koko jinno libde laamu muɗum donc ɗum woni ko woni Burkina Faso ɗum woni ko woni Niger jarama Abbas kongol ma cekkitol musidɗo wi temps o so wona weltinade bandiraɓe tan kadi yo hande kam mi dillan toga mi dillan noon ko ha inchallah ha saha goɗɗo mi ndona Mamadou Ba ɓesgu muɗum foof sen garti gayane jillu Ousmane Sonko caggal leydi kono Abbas gueɗal gotal jafoɗon mi gueɗal gotal ko jinmi tabitinde en jiino mbiɗen ko cofte ɓalli ɗe e laamuji ɗi e otoji ɗi kono lambaji jolfuɓe gonɗi ɗo ɗi lambaji gonɗi ɗo ɗi nde nguɗo laamu ay dartini ministre de l'intérieur dartinno ɓe jiiɗi ɓamtude ɓe ɗoftima kuule ɗe ɓe watti sippirde law ɓe pusa law te hay goto tampintaki aɗa andi sa ƴeewi ɗon ɓe cippira law ɓe pusa law koɓe dañanno ko ustima eyyi kono en guykaji ɗi kam koɓe dañanno ko guykaji ɗi ustaki agression ngaji ɗi ustaki kono noon ala ustaki par ce que ala jamma ko joni ko ñalawma waɗata guykaji jamma ɗi mbatti wadde ñalawma mbatti ɗum joni no jaw konngol batɗugol ko salminde min eyyi ko weltanade bandiraɓe tan e jarnude ɗumen wiide encore inchallah enen keeɓi tan e kala saaha arde e lewlewal communication gam vraiment yuɓɓinande ɓe yewtere wonde on daneti e ñagade surtout commentaire uji mabɓe par ce que à partir de commentaire uji no mbimi ni e kala saaha ko hen jogoɗon saftede wawde ɓeydade daranade ɓesgol inchallah tawa bisimilla ñiwoɓe aydinoɓe ɓuccoɓe foof commentaire ji tagara ɓe jarama ɓe jafne kadi wonande wasata tawa wonɗo perguirɗen walla kalɗen ken kumpitaki eɗen ñagoɓe hen yafuya ko ɗon beltinirten hono baaɗi meɗen Binta Diallo e joom galle muɗum wonɓe toon to France ko hono nonne Houlé Mamadou Diallo gonɗo to Bruxelles Ablaye Diallo gonɗo to Italie ko hono nonne kadi jarnirten musidɗo meɗen hono miñi meɗen wiye Abdoul Aziz Gaye walla mbiyamo Demba Moussa Gaye koto walal to woni jogui kenkayri makko mbaɗo toon golle baɗɗe fayida togar so tawi a joguima terrain aɗa yiiɗi maade aɗa wawi arde kalda e makko o ñamduma o mahanma ha gasa o wima coktirɗe ma nani aɗa yoɓira noon o woni ko walalde ko suka tokos kono noonne kadi ko mbaɗowo gueɗe baɗɗe fayida eɗen calminamo eɗen jarnamo saaha oɗo so tawi heedi o yeɓatano kono noon nde o haalana ɗum han hankkadi ɗon wonti ko grand place ɗo kenkayri makko ɗo waktu o so tawi yoni han ɓe garata ɓe connecte o YouTube mabɓe ɓe gona e sifde en ɗum noon eɗen mbiyaɓe kamɓe foof ɓe calminiɓe en jarnimama yo ya hedde nguyo ƴeewa galleji nan toon ona e maade ala wala no wara haɗ nguy tan yo ara dimata mo tulli dubango ha an jaga Mamadou Diallo nan toon mama en salli yetti Mamadou Ba Kana mo ganduɗa woni ko dowlayde dendude Amérique gorko mo tulli dubango ha tallo ko ɗo katen ha lawol ngol so Allah lam ɗo jaaɓi